Jammi hiremon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare en garti hannde oɗo ñalawma allarba hawri ko nogas jeeɗiɗi lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e tati habaruji moɗon e ɗemgol pulaar titre ji men ɓurɗo mawnude ko toon to États-Unis puɗɗo guitorɗen to Colorado ene wayno ko woni républicain ji surtout ndenduɓe toon mbaɗi appel ñagade cour suprême mo États-Unis yo waylit yamirore cour suprême mo Colorado ƴeftuno ko fati hadde Donald Trump jeeyede lissuji candidat ji toon to Colorado ha hande élection ngaji walla politique ko fati hen kanko Donald Trump kadi ene wayno ko toon to Michigan ono cour suprême mo Michigan kañum hoore mum kañum riwti hono ɗaɓɓade umonore surtout ko wayno démocrate en hono hadde kanko Donald Trump jeeyede candidat ji toon to Michigan ɗum noon ma en gartu kadi e desuji muɗum ha hande habaruji meɗen patuɗo en États-Unis toon to Mexico hono kanko Anthony Blinken gardiɗo affaire étrangére kanko kadi Mayorka gardiɗo immigration ene wayno ɓe jettima toon hande to Mexico ɗum noon ko ƴewde peeje beele no Mexico walla saabi ho fati puusu immigration gongu joni ngo beele honno dartoɗi habaruji men international ma en guidoro toon to Gaza ene wayno ko Israel ene continue bombardement ji habaruji men international manam en to Bénin ɓe jamiri oɗo sa joni gueɗe ɗe ganduɗa yo gummo toon to Bénin to surtout yeno to port mabɓe to Bénin faade toon to Niger toon to Mauritanie tugnadi kadi e habaruji bindaɗe kirjam hono seni ene wayno ko commission électorale national indépendante mo Mauritanie wawi haalde o woteji ko ɗaɓɓude ardade leydi Mauritanie holno puɗɗoto en hitande ujunaji ɗi e nogas nayyi habaruji men international cakkitoɗen ko toon to Colombo hono kanko biyeteɗo Shakira ene wayno leydi makko mo hennimo statut mawɗo ɗum heftindi kadi kanko Shakira tinnare makko sabu Shakira noon ko jimo mawɗo ɗum woni ko ɓuuri mawnude titre ji journal meɗen hannde oɗo ñalawma alarba nogas e jeeɗiɗi lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati ma en gartu desuji mum joni joni so Allah jaaɓi bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon mbiɗen ni hande ko alarba nogas e jeeɗiɗi lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas tati toon to Colorado d'abord guitorɗen hono kamɓe républicain ji ɓe ndendino toon ɗum noon ɓe mbaɗi ɗaɓɓade mabɓe fade cour suprême mo États-Unis pour yo wawa waylidde yamirore walla ñawore nde kamɓe cour suprême mo Colorado ɓe mbaɗno pour wiide hono kanko Donald Trump o wawata jeeyede e liste yimɓe ɗaɓɓoɓe ko ardade leydi États-Unis ɗum noon e nder woteji mabɓe mbaɗoɗi toon to Colorado sifti noon tan ko woteji États-Unis ne jarata leydi foof état fof ne jogui woteji muɗum ko ɗin woteji noon sibabude électeur uji gonɗi toon ko ɓen mbaɗata feere ha président leydi suuɓe ɗum noon e wayno cour suprême yontere ɓennude nde mo Colorado wino kanko Donald Trump sibabude jeeyede makko walla kanko hoore makko yamirde ko wiyete révolte contre laamu ɗum noon ko hitande ujunnaji ɗiɗi nogas goo ɗum waɗi kanko ɗum ɗon jeeya ko hunde nde ganduɗa ken haaɗimo wonde kala jogade poste walla wonde candidat kala ko fate laamu ɗum noon e wayno ko kamɓe républicain ji ɓe ndendi toon pour ñagade cour suprême mo États-Unis yo firtu nde ɗon ñawore ene anda kadi ɗo ɓe jarata ɗon toon to Colorado ene wayno ko kamɓe ñawoɓe wonnoɓe toon e cour suprême mo Colorado foof ene oɗo saji joni koɓe renaɓe no fewi sibabude hullede wonde ha wonay ko woni yimɓe yiɗɓe yoɓade gurdam mabɓe ɗum noon ko caggal nde kamɓe juge gonɗi toon ɓe ñaawi nayyi contre tato wonde kanko Donald Trump o fotani jeeyede hankkadi candidat ji gonnoji toon taweteɗi woteji Colorado ha hande toon to Michigan e tugnade kadi habaruji gumuɗi toon CNN hono kamɓe démocrate ene wayno ɓe ɗaɓɓino cour suprême gonɗo toon to Michigan kañum hoore mum yo riwtu hono kanko Donald Trump mo jogui droit e wonde candidat e nder woteji garoji ɗi en toon to Michigan ko cour suprême mo Michigan kañum hoore mum salima ɗum ɗon wi wonde ko ɗum ɗon ko gueɗe ɗe ganduɗa en e pour mabɓe no mbiri kadi ɓe jaaɓi wonde ko avocat ji Donald Trump ko kaali ko wonde ko wona tribunal foti hadde Donald Trump wonde candidat foti hadde wonde Donald Trump wonde candidat noon ko yimɓe wotoɓe donc wawi wonde fof kamɓe cour suprême mo Michigan ene wayno ɓe jaɓani yaltinde Donald Trump e liste uji toon to Michigan hande habaruji men toon to États-Unis tugnadi kadi ko yeeɓa hande
hono kanko gardiɗo affaires étrangére mo États-Unis Anthony Blinken e kanko kadi gonɗo secrétaire d'état walla ministre de l'intérieur mo États-Unis biyeteɗo Alejandro Mayorkas e kadi nenɗo jeeyaɗo conseiller ji toon to conseiller ko fati sécurité toon to maison blanche biyeteɗo Lisa Sherwood ɓe mbawi yettade toon to Mexico hannde. ɗum noon jillumaɓe toon kadi ko wawde haaldude ɗon gouvernement mo Mexico wawɓe haalde ko fate gueɗe paɗe noon surtout henna ko fate pusugol ngu oɗo saha joni toon to frontiére uji États-Unis hakkude muɗum e leyɗele taari ɗum ene wayno kene fama tan e ñalawma walla balɗe ɗiɓen ɗo henna kene ujunaji jeetato neɗɗo gumminoma toon to diwanuji Mexico. ɗum noon ko to guila to guure biyeteɗo Tapachula fadde toon to frontiére gonɗo toon hakkude Mexico e États-Unis tugnade kadi ko haala hen wayno ko ñande talata ɓenni ɗo toon kamɓe garde frontiére ɓe nangui kene won ujunaji 6 neɗɗo. ɗum noon ko yimɓe tan yettiɓe toon frontiére Mexico e États-Unis ndeɓe kaali ɓe mbi ɗum noon kadi ko hunde ene wayno ko ustide saabu gaddene ko adi ɗum ɗon eɓe nanganno ko ɓuuri ɗum noon hewde novembre ɓennuɗo ene wayno ñande foof yimɓe aroɓe nadde frontiére o ko ujunnaji 9,600 neɗɗo. ɗum noon ko balɗe sappo deggodirɗe eyi ɗum ɗon kadi ko hunde montunode oɗon saaha sababude lewru ko adi ɗum noon ko mois d' octobre ko wonanno ko balɗe sappo pratiquement deggodirɗe ɓe nanganno ko ɓurata noon ujunaji 6,600 neɗɗo. ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Anthony Blinken e kanko kadi Mayorkas e kanko kadi neɗɗo conseiller toon to maison blanche wonɓe toon ɓe goni koye haaldude hono gouvernement Mexique e kadi e gouvernement ji Amérique centrale fof no holno ɗum ɗo holno wawi réglirede siftinde on tan e tugnade kadi arti ko haali hono kanko Joe Biden o wawino jokkodirde e gardiɗo leydi Mexico kadi ɗum ɗon fof ko wawde ƴewde hol peeje bawɗe waɗede ha ko fate ɗum ɗo en nguɗo boom walla nguɗo pusu ene wawa ustade siftinde on tan e wayno ko oɗo saha joni hono kamɓe républicain ji eɓe mbaɗi pression no fewi e kanko Joe Biden so wiidemo wonde ko frontiére o noon taccirte joni ɗum ɗo ko sababude politique mo waɗi surtout won gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa meeɗani waade ni yannde Donald Trump laami nde ko kanko itti ɗum ɗum noon ene wayno ko pression mawɗo nane wonemo ko kanko président Joe Biden ko teskita tan sugnade article o ko haali ko yimɓe aroɓe toon to frontiére to ɓurtima doole ko kamɓe garde frontiére en koɓe mbawi wadde ha ɓe mbawa wallude ɓeɗon walla ha ɓe mbawa nanggude ɗumen. Kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Saare international guiɗoɗen ko toon to Palestine e tugnade kadi ministre toppitiɗo ko fate cellal toon mo Hamas o wi wonde ko ñalawma hannde noon ko bilan mabɓe kesmoɓe jogui ko fate maaɓe toon taw ko naɓe waraɓe sibabude guerre gonɗo toon yettima ujunnaji 21 neɗɗo e temedere yimɓe 10. ɗum noon ko sibabude bombardement ji mbaɗi toon ɗi ɗum noon ko bombardement ji puɗɗiɗi guila ñande 7 octobre ɓe mbi wonde ko oɗo saha joni jogui kane won 55 ujunere temedde 250 neɗɗo gañiɓe ɓe mbi kadi en woni ko yimɓe wiyaɓe waraɓe toon to Israël ko 1,150 neɗɗo. ɗum kadi ko ɗum woni ko reportage on taw ko Israël nawi reporté ɗum wonde fof ene wayno oɗo saha ɓe mbi wonde ko armée Israël wawi wiide wonde ko ñande alhamisa nde ɓe mbawi warde kene won ujunnaji ɗiɗi combattant taw ko yimɓe Palestine naɓe ko jiida ɗum noon armée Israël ene wayno mabɓe kamɓe Israël naɓe ene wayno hande ɓene continue wadde doole no fewi e surtout bombardement ji ɓe mbaɗata ɓe mbi wonde kan goto gonɗo toon to biyeteɗo Nour Cham ene wayno kañum hoore mum heeɓi bombardement ji bilan muɗum noon ene wayno ko ɗoɗo saha joni ɓe mbi tan ko yimɓe 6 maayi hen walla ko yimɓe 6 maayi hen kono waɗi yimɓe gañi mbawi kono neɗɗo goto kadi kañum hoore mum ko yimɓe ɓe ganduɗa joguiɓe konngol toon to Nations Unies biyeteɗo Francesca Albanese o wi wonde ko bombardement ji Israël waɗata ɗi tan ko Israël wonde ko ɗum ɗo ko preuve holno Israël naɓe mbawi wonde yimɓe ñaadɓe holno mbawi wonde kadi yimɓe negɓe e surtout yenna no bombirta ɗum ni hen tawa ala kadi dade ɗi bombardement ji ko jiida e ɗum ɗon réfugié ji wonnoɓe toon to Nour al-Sham kañum hoore mum ne wayno ko mbawi dañde bombardement ji ɗum noon kadi ko tugnade ha hande habaruji cakkedi gon toon ɗum mbi ni wonde ko yimɓe 6 maayi hen kono ene waɗi yimɓe hewɓe maayi toon to Mauritanie tugnade kadi habaruji bindaɗi toon to journal biyeteɗo Sahara commission électorale nationale indépendante mo Mauritanie biyeteɗo CENI
communiqué mum jaltumi mbi wonde ko ñande nogas e ɗiɗi juin hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi ko nden woteji ko fate président suɓade gardoɗo leydi Mauritanie mbaɗata ɗum noon haalata ko samedi kamɓe sini kadi ɓe kaali ɓe mbi wonde ko ɓe mbaɗi ɓe ƴewtima e gueɗe kewɗe ɗum noon ɓe mbaɗi ɗum koye Facebook mabɓe e gueɗe kewɗe kadi ko patuɗe en ko fati ɗiɗo woteji holno mbawiri yuɓɓinirede ɓe mbawi yamirde ken won 250 millions taw ko kalis ɓoyɗo pour wawde wadde carte uji électeur uji wona 211 millions taw ko kalis ɓoyɗo yamirede pour wawde wallude sodde matériel mo ganduɗa en taw ko matériel électoral e kadi en 60 millions kadi kañum hoɗum ko fati document commission mo foti wurtorade mbi kadi en wayno ko kalis ken wona 1jeetati millions pour luude autoji e kadi ɗum noon ko pour agent uji gonɗi e région ngaji ɗi e local e kadi ene wayno ko ɗum ɗo fof ko no seni haaliri ni ko kalis kewɗo mbaɗaɗo hen pourtant no beele woteji ɗi ne jarano no poti yarude taw ala caɗele hande habaruji men gommiɗi toon to radio France international hono kamɓe leydi Benin ɓe mbi waɗa ko ene wayno ko ɓe mbaɗi ɓe jamiri hande ene wayno ko ganduɗa conteneur uji gonɗuɗi toon to port mabɓe to port mabɓe toon to gonɗo toon to Cotonou ene wayno ko ɗiɗon conteneur uji walla port o yo yamiri oɗo saaha joni kala marchandise bawɗo ene wawi rewde toon fade toon to Niger tugnade communiqué no haali ɓe mbi ko tugui tan octobre haɗo gonɗen ɗo sibabde sanction ngaji baɗɗonoɗi toon to Niger pour wonde hakkude leyɗele jeeɗa e CEDEAO e kamɓe Niger ene wayno Benin wawi famde ko conteneur uji kewɗi ɗen toon to port mabɓe taw conteneur uji ɗi mbaɗi ko marchandise pano toon to Benin ɗum noon e tugnade kadi communiqué no haali mbi wonde ko ɓuuri hewde e espace moɓe jogui toon toon to port mabɓe to ene wayno ko 90% ɗum ɗo foof ko gueɗe ɗe ganduɗa henna ko gueɗe poɗnoɗe fade toon to Niger ko wawi wonde fof ene wayno port o ene wayno oɗo saaha joni yamiri wi wonde ko pour ustude wallude beele espace on dañe kañum hoɗum yamiri wonde ko gueɗe poɗɗo yaade Niger yo jaa toon donc marchandise aji poɗnoɗe yaade Niger ene wayno ko ɓuuri hen hewde kene wona 80% kay kañum occupe no port gonɗo toon to Cotonou ɗum noon wayno kamɓe leydi Benin ɓe jamiri oɗo saaha joni wonde ko sanction ngaji ɗi yo balluɓe pour beele ɓe mbawa au moins kam ustade ɓe kamɓe koye mabɓe caɗele sibabun espace e kadi wallude Niger hebde won gueɗe won sibabun population ngaji mum puɗɗima tampude hande habaruji men international toon to Burkina Faso hono men noɗo wonde ministre des affaires étrangères biyeteɗo Blasé Ouédraogo en wayno nanggama ñande dimanche nde walla o ƴeftama ñande dimanche nde taw ƴeftuɓe ɓe ne jogui ko comi gaddi kadi ko autoji mbi jeeya koye police national ɗum noon nangga ko galle makko ñande dimanche 24 lewru décembre o nangga ko hedde 6h30 kikiɗe ɗum noon haali ɗum ko parti makko e nder konngudi e nder communiqué mo ɓe mbaɗi toon to Facebook no e wayno ko oɗo saaha joni hono parti makko mo ardi o en wi wonde ko ene namdi ko yaaci yo ɗaccite ganda anda ko noon holto woni oɗo saaha joni e kadi laamu ngu ala ko haali en ko wawi wonde fof ene kanko meeɗi wonde ministre des affaires étrangères e laamu Blaise Compaoré ɗum noon ko hitande 1999 ha hitande 1999 e ɗum noon kadi ne wayno ko caggal mo fati o jeeya e opposition o waɗi kanko hoore makko parti makko e kadi kanko hoore makko ko neɗɗo jennanoɗo walla ko neɗɗo toujours lundinoɗo gouvernement militaire gonɗo toon noon taw gouvernement garɗo e nder kuddata e ɗum noon ko mayirɗe septembre hitande ujunnaji ɗiɗi taw ardi ɗum oɗo saaha joni ko capitaine Ibrahima Traoré habaruji men international cakkitotoɗen ko toon to Colombie e tugnade kadi eko winda hono kanko Shakira noon ko jimowo gandaɗo international ene wayno ko leydi makko wawi waɗandemo statut mawɗo statut o kadi taw ɓe mbi wonde ko kanko Shakira ɗum ɗon en ko hunde makko teddugal statut waɗama toon statut o kon juute ɗi muɗum ko métre ji 6 e kadi ko ɗum ɗo statut o mahira ko ɗum ɗoji ko aluminium e kadi ene wayno ko maha ko toon to wuuro makko to wuuro
to jangi kadi ko toon to sorto wiyetego Barranquilla ɗum noon koto Colombie kanko kadi e nder lettre mo windi o windi e nder kadi yettude o yetti oɗo gardiɗo magol oɗo statut biyeteɗo Yino Marquez e kadi élevaɓe école mo ganduɗa art jeeyaɗo gonɗo toon to district pour ndeɗo ngal ɗo gollal manggal e kadi gollal mo ganduɗa henne ko taw ko gollal pasugal e art ɗum noon wanni ko gollal kadi o yetti hen kadi ko gollal o wi kadi ko yimɓe leydi makko ɗum noon kanko Shakira ko siftindon tan ko jimo mawɗo e kadi e nder yimɓe heɗotonoɓe sport surtout coupe des nations bannoɗo toon to Afrique du Sud jimo ko woni lullum no fewi ɗum noon wani ko kanko Shakira kadi ne wayni ko jarowo capanɗe 4 e kadi ene réellement ko neɗɗo célèbre ko fate jimi ɗi wimata ɗi. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi habaruji min jogon noon hannde ɗemgal Pulaar siftini on tan hannde ko ñalawma alarba hawri ko 27 lewru décembre hitande 2023 ɗum noon yen mbaale jaam ha janggo kadi so tawi Allah jaaɓi ma en gartu e habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar.